ko tawi omo janga lihmirar o tawi almuɓe alaji malik en janga deftere nde kadi ko ɓurnoɗo wawde deftere nde mo ɓurno hoolade e deftere he ceerno Hammet Baba wimo deftere nde ne manki o wi holko manki e deftere he o wi an tukulur oɗo alaji malik ne jangguina min deftere gara mbiyane manki on laawi yi mataw ceerno Hammet Baba wiiri deftere nde ne manki kono yiwa alaji malik o wi mo min mi wiyanima haydara hay binduɗo deftere o so ari ɗo mbeɗa suudu wi deftere nde ne manki mi wiyanima an mi wiyani ceerno ma kono deftere nde mbeɗa andi ne manki nden noon haala ka riiɓi ha yetti alaji malik noddimo ɓe jewtidi noon tawi ko haali koko hunde sellude seydi haji malik wi sabartuhu wa wajadtuhu bahran min al ilmi yamshi ala wajhi l ard o wi mi jarribima ceerno Hammet Baba Talla tawmi ko maayo gandal ngo ene yaara pele mum ɗiɗi e dow leydi nden noon alaji malik wimo an neɗɗo baɗonoma ni andude ko waɗi aɗa woni ɗo aɗa acci fuutankoɓe ko gone e dow mum ko nden ko alhaali guura o wollituno yaade ƴewde nenmo ko wuuri saabu ko goto nden noon ceerno Ahmad Tidiane wonmo kaheeɗi wi ene waɗanamo bitik o jooɗo ciloñ o jangguina to bitik o so yani waɗanamo goɗɗo ha ɗo Allah haani alhaji malik waɗanimo defare yo ya o jooɗo yo ciloñ o jangguina tawi nden kadi jangguinde Fouta alhamdulillahi no kama alim to no gandirɗa nden arti ɗum woni jooɗademo ciloñ kono ko qadiriyanke almuɓe makko janggannoɓe ɗon ɓe omo wondi e mumen on sifa ha Allah waɗi noon Sharif Mouhamadoul Moukhtar mo haayi o yeehi hoɗi alhaji malik o wimo mbeɗa jogui haaju wonno hakkude men ko haadayi kono hande noon mbeɗa jogui haaju nden noon Sharif wimo haaju mo joguiɗa o de hay sinno haaju o woni ko hakkude leydi asman mi humti haaju o alhaji malik wimo ha o wiya ha Sharif Mouhamadoul Moukhtar wi kañumne haaju mum ko bamarankoɓe kadi mo dejje haayi nana mbi force ma jaltinamo haayi joni noon ko ɗum arno wullitade alaji malik ko hakim zamanuhi ko neɗɗo mo ganduɗa ko musidɗo paamodirnoɗo e tubakoɓe e saaha laamu mabɓe joni noon ɗum ari haalandemo tawi won ko wawi hen alaji malik wimo so Allah jaaɓi tawde nelaɗo Allah yamirma ko ya jooɗo haayi ma jooɗo haayi alaji malik noon yeehi to manan to gouverneur général yeehi haalanimo alhaji haalanimo habar Cheikh Mouhamadoul Moukhtar nden o waɗanimo kayit o windanimo o waɗi cachet o wiya hay tubakoɓe koye mabɓe hay goto mabɓe wawa ittudema manan nder haay mi haalani kam bamaranke nden o heeɓi kayit o wi minnene so Allah jaaɓi ceerno Hammet Baba Talla mi wattimo tijaniyenke nden o yeehi o hooti eɓe dokkunoma délai mbi on délai so yonti yo yaltu haay nden nde délai o yonti noon ɓe gari ñande hen wamanan ko foof gari ne paadi omo jogoro hoynede gari ne beltina jaala sababude nden tijani o dolnani toon ha joni ne wawi taw yarani hono noon kono nden noon ɓe gari o yaltini kayiɗo o holli ɗum chef o nde o totti chef o kayiɗo tan chef o waɗi sali nde o totti chef o kayit tan waɗani kayiɗo sali o wi bamaran ko ɓeɗo gandi ko jimmi wiide on o wi hande minen ɓeɗo tuba ko wonɓe ɗoɓe hay goto men wawa yaltindemo ɗo ala ko haali kam onon soɗo mbawi gaccamo nden noon jooɗimo hiɓinima hay ƴetti pucci makko ari ciloñ e rabɓiɗinde qissa o tan o tawi ɗon ceerno Hammet Baba teddinimo o waranimo ko moƴƴo kadi ko gando nden noon o wi joni mi ñamata mbaɗagu ma so wona nangga lawol tijani o wima ala nden wadda ñamata o wi o wi neɗɗo kañum wawnere ala e diine neɗɗo suɓoto ko yiiɗi wawnata kam nden noon ɓe ronki famodirde woniɓe Sharif ñallani hay galle o ñaltoyi galleji hoddiɓe noon ciloñaɓe mbaɗi dogui hen tan jokkerne mbaɗi masalaha ñalawma o ha wasi sofde Sharif ɓenni fayi hedde jatar nden noon ceerno Hammet Baba o wi min noon mbeɗa foti ƴewtade ceerno Ahmad Tidiane won ko Tidiane yenke walli kam wiyami nanggu Tidiane mi jaɓani alhaji Malik ko Tidiane yenke walli kam wiyami nanggu Tidiane mi jaɓani oɗo ko Sharif ajo ko taɗum nelaɗo Allah arine haalno wimi nanggu Tidiane joni Allah saago mi ƴewto hoore ɗo woni noon o naati halwaji makko tati ɗi walla nayyi ɗi gadano o yi laana gal halis gal laana mawka e kattude tagore hewde ne wone laana he sagata joɗɗo manan ene woni hoore laana ka goɗɗo manan semilo sagata ne woni laaci laana ka o wi hol ka laana ɓe mbi ko laana qadiriyankoɓe gonɗo hoore laana o ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam gonɗo laaci laana o ko Abdoul Qadir Jilane wonɓe nder laana he ko qadiriyankoɓe o wi wadde kay mbeɗon e gonga nden nde janggo ari ko gonga o mona e gonga lawol Abdoul Qadir Jilane ko lawol hakkude makko e Cheikhouna Tidiane duuɓi temedde jeegom omo woni omo woodi tawi Cheikh Tidiane arani lawol ngol ne gonɗi a wiyata ko ngol fenade sa wi ngol fenade a yeddi ceerno ma Cheikh Tidiane wiyani ko ngol fenade
a lurde ceerno Cheikh Tidiane kadi a faami wona kala biiɗo ko ngol fenande lundima Cheikh Tidiane o yeddani waliyaɓe adinoɓe mo ɓeyde e goto yeddani nden janggo waɗi halwa o yi laana kanŋe aɗani kanŋe kay ɓuuri gal laana kane mawni ɓuuri ko ɓuuri mawnugol kay laana tagore Allah hewde ɓurde nde hanki nde to woɗɗi ene wone nder laana he o yi sagata gonnoɗo hoore laana ka hanki hande kadi kanko woni ɗon kono gonɗo hande laaci laana o ɓuuri jondam ɓuuri hettude e cukako o wi ka laanani hol kañum ɓe mbi ka ko laana Tijani en ko gonɗo hoore o ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam gonɗo laaci o ko Seydina Cheikh Tidiane radiallahu anhu wonɓe e nder laana ɓe ko Tijani en koɓe laana ka foof ne wonti urgol e nuuru salatul fatiha lima wole o wi Allahu akbar ɗum ɗo dene ko gonga kono min mbeɗa e gonga de o watti halwa tata ɓiijo o yi boowal mangale kattude dental tagore Allah hewde ne rendi toon ene mbaɗa wadifa nden ene wiye kala jiɗɗo jeeyede fedde nelaɗo Allah yo ar kala jiɗɗo jeeyede fedde nelaɗo Allah yo ar o yaaɓani toon noon o wi wodi sagata goto faɗi o wimo ala ana jeeyaka en ana jaɓani o wi ala accam mbiɗi jeeyede fedde nelaɗo o wi ala tawde a jaɓani jaggude e lawol Cheikh Tidiane ndeɗo fedde ana jeeyaka hen a jeeyatake hen o wi ala accam mbiɗi jeeyede hen o wi ala jeeyatake hen gaga ana ngani lawol Seydina Cheikh Tidiane nden noon hankadin o andi hankadin sikka yeehi kono o wi omo yiiɗi Allah andinamo hol oɗo sagata paliɗo mo wimo mo jeeye fedde nde mo nanga lawol Tidiane o jeeye fedde he o wiya oɗo ko Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajhahu o wi joni nde hankadin sikka yeehi ɗo joni o felliti omo nanga lawol ngol o walidori noon o wi janggo almuɓe kaari ɗofton kam mbeɗa yaha hedde jatar tawi ko toon Sharif onno mi abbo Sharif sempini mbeɗa nangoya lawol ngol on jemma nde o walidori so fini omo dawa Sharif jofte galle he nden nde o fini tan o ƴetti lawol ngol almum makko wonnoɓe ɗon ɓe pop jeggi lawol ngol ay ɗo noon ɗo fayida e nuuru e lumiére Tidiane e waɗi dajjat sakte aduna he saabu ko nden Alaji mo Seydou nangi Madina Gounas ceerno Boubacar Kane kay haydi ceerno Cheikh Yumma Kane Dumga ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye Madina Ndiaye ceerno Ma Donga ceerno Abdourahmane Banaji ceerno Saydou Choraw a wawa limdeɓe ɗiɗo gayi pop ƴetti koye ceerno Hamme Baba ɗum waɗi gatawi fawol amri majmaul bahrayni li waridin asbayni mudbidayni qadir tawa minhu fuhulul arifina hatta tadalla min ma'ihi al-ma'ini fi kulli qudrin min biladil muslimina fa jazahu Allahu jaza al muhsinin Allahu akbar o wi oɗo ceerno Hamme Baba oɗo ko manan maayo rendingo maaje ɗiɗi gay kala haali gandal ɗum ɗiti e gandal makko haaɓe cembinori ndi gandal makko lamgal ceer e kala leydi noon e leyɗele julɓe ɓe won garɗo ƴettema ko nawti toon wona Kolda wona Guinée wona Sénégal wona Mauritanie kala leydi ma taw toon waliyo Allah joom gueɗal Tidiane tawa yari ko e maayo ceerno Hamme Baba o wi lawlahu la ammal jahlu fil bawadi wal hadiri min al biladi o wi so wonano ceerno Hamme Baba ma gandal sañ sakto e nder guure teeru e nder guure manan baadiye sababu taw Cheikh Oumar yeehi ɗo en ƴeew ɓeeɗo worɓe dartan noɓe ƴeɓɓitori Tidiane o dar noɓe tinniri Tidiane o ƴeew noɓe jonniri Tidiane o dar ɓeeɗo limaɓe ɗo sa yi kay heedi hande catal mabɓe Tidiane sa yi hande Gounas darde mabɓe Tidiane sa yi hande manan Dumga ceerno Cheikh Yumma Kane dar darde mabɓe hande Tidiane sa yi hande Madina Ndiaƴ ƴeew gueɗal mabɓe Tidiane ɓeeɗo pop koye darde ceerno Hamme Baba ƴeew tan ko jokki hande ceerno Hamdou Rabbi Ndiaƴ ko ƴeewa hande ko jokki ceerno Boubacar Kane ƴeewa ko jokke Cheikh Yumma ƴeewa ko jokke ceerno Abdourahmane Sall o mo banaji ƴeewa ko jokki hande ceerno Saydou Choraw ƴeewa ɗeɗo jokkale ɓeeɗo foof ɓe jokki koye ceerno Hamme Baba Talla yo Allah yomo moƴƴere Fuutankoɓe noon potani deƴƴudemo Fuutankoɓe yo jetto Allah no feewi jetta Seydina Cheikh Oumar Al Foutiyou kanko addani en Tidiane o kono caggal on jettor en jettat ceerno Hamme Baba so wonano kanko ko heewi fato tawa ene fonno nadde Tidiane yaha saabu nde o natten o nannuɓe kamɓe foof almum makko ɓe foof naate Tidiane wadde kamɓe foof koɓe joom gueɗal oɗo ceerno Hamme Baba noon omo jaggue Sharif Mamadou Moukhtar Khayi on jaggi koye ceerno Amadou Dahar Soufa o leliɗo hayre ngal on jaggi koye Salih Bounil Imamil Waddani on jaggi koye Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gasi holko yitti ɗo Cheikh Tidiane ay foof hawroyi koto Cheikh Tidiane wa amma ɓeeɗo manan almuɓe Cheikh Hamahullah woni mo ɓe mbiyata sappo e goho hamɓe Cheikh Hamahullah jaggi koye Cheikhul Akhdari on jaggi koye Cheikh Dahar Bou Tayba At-Tilmisani on jaggi koye Mawlana Cheikh Tidiane gasi oɗo silsila mo jiiɗa silsila Cheikh Dahar Bou Tayba At-Tilmisani
kañum woni silsila Sharif Mouhamadoul Habib to Dakar bamum Sharif Cheikh Oumar garowo ɗo e kiiɗo caali silsila mabɓe silsila sappo e goho ko goto kamɓe fof jettudi e Cheikh Tidiane nden sa taƴi oɗo tan taƴa oga wadde ne moƴƴi neɗɗo rento kala ne mbiɗa oɗo yettaki nden wadde a wi silsila Sharif Mouhamadoul Habib yettaki saabu kamɓe najdi damal gotal damal mabɓe Cheikh Tidiane kamɓe fof ko Cheikh Dahar ɓurɗo e battil misali joni noon kamɓe ko waɗi mana wonde sappo e goho nde Cheikh Dahar Bou Tayiba nde ƴettata e Cheikh Tidiane nde nden tawi sappo e ɗiɗi arani Cheikhul Akhdari ƴette makko ƴettiri ko sappo e goho adni Ali Al Harazimi maayi sappo e ɗiɗi arani o Jawahiral Mani ha joni sanzani sappo e goho woni toon nden noon kanko Cheikh Amahulla o ƴetti e ceerno makko sappo e goho ɗi o ari noon ñooro nden nde ɓe mbimo change wonti sappo e ɗiɗi o wi ala min mi changeani so wona ceernam rutti to ceerno mum change oy walla artemi wiyomi change min mi changeani ɗum woni faƴul nadifi wi to yaɓutto wo fi sahari fityatun mujidduna ala asli wadifati sa yi to sahara nder jeerande Algérie to worɓe nan toon eɓe coobi e lasli lawol ngol eɓe mbirda wadifa noon wonno lasli maggol ko manan ko astahfirullah laabi temedere walla ko astahfirullah alazim alladi laabi temedere mbaɗa salatul fatiha laabi temedere la ilaha illallah la ilaha illallah laabi temeɗe ɗiɗi jawharatul kamali sappo e goho ko ɗum woni wonno lasli wadifa nden noon yabere sappo e ɗiɗi nde ɓeydima wonti hankadin astahfirullah alazim alladi ko capantati salatul fatiha capanɗe joyyi la ilaha illallah temedere jawharatul kamali jaɓe sappo e ɗiɗi o amma heddiɓe e lasliki eɓe mbaɗa temedere mabɓe astahfirullah alazim alladi ɓe mbaɗa temedere mabɓe allahumma salli ɓe mbaɗa temeɗe ɗiɗi la ilaha illallah ɓe mbaɗa sappo e goho jawharatul kamali ceerno goto toon koɓe tijani en koɓe a wawi ittude ɓe yaltinde ɓe tijani hay so tawi ɓe mbaɗani noon an a wawi ittude ɓe tijani an woƴe hoorema tan wona faami yo ko ni woni habar jafoɗon noon ko tafsir al qouran gonnoɗen yaade kono ne wona gueɗe ene jiiɓi almuɓe hay jangguɓeɓe ene jiiɓi rewɓe caggal ene keɗoɓe en ronkini andude yimɓeɓe holto payi kalto kuccuɗa mbima wona toon holto jeeyata kalto paɗa wona toon i ceerno nden kay yahata won ñoriɓe ne jogui himmeji ne yiiɗi yaade kono ɗeɗo ɗiɗo a wawi ɗuji kadi ɓe yaade kalto paɗa mbima ala wona toon de moƴƴani ɓen ala ceerno foof ne moƴƴi tijani en kagal foof ne moƴƴi foof ne waɗi fayida foof barke nan hen kala ɗo nannguɗa hen moƴƴin tan Cheikh Tidiane yinno e men tan ko yen moƴƴu yen moƴƴin yen kuul Allah yen ndew Allah yen toppit jamiroje en gaccu kade yen jiiɗodir sabu Allah ɗum yin caggal en mbaɗi ɗum kala ɗo gonɗa tinno tan moƴƴin golle ma moƴƴina liggey ma yetto Allah ayide nde wonno Khalifa Niass wi manan qad kanu bi da'iratil fadli humu kama qad kana cheikhum khatmal maqamati ɓeɗo limaɓe ɗo ɓe pop ko Cheikh Tidiane safiɓe ha e da'iratul fadli joƴƴiniɓe ɗon ɓural ngal ɗon kala mo Allah nanni on ɗon hadara on ɗon ko Allah rokkimo ko o fandini woni da'iratul amri won nahi ene woodi kono ɗum a gollat tan joɓeɗa sa woppi perda wa amma da'iratul fadli noon ko da'ira mo gandanɗa hoorema so tawi ma an Allah nannima e makko kala ko golluɗa koko hiisi golle ma bonata ɗum waɗi noon Khalifa Niass wi almuɓe Cheikh Tidiane ɓe kamɓe pop qad kanu bi da'iratil fadli humu kama qad kana cheikhuhum khatmal maqamati ɓe goni e ko wiyete da'iratul fadli hono no Allah waɗiren ceerno mabɓe woni timmode maqama waliyaɓe yo Allah waɗen Tidiane en koɓe rewɓe ma ɓe baylotako ɓorotako ɓe gañanta gañodirtaki ko ɗum yiila e Tidiane en kagal kono ƴelon pellon galleji pelle gurbaji Cheikh Tidiane yiɗani ɗum elmu makko ɓe yo Allah wallu noon yo Allah faabo noon bisimillahi jokken joni noon ay caggal ɗum Allah wi wadkuru ciftore ni'matallahi nemaji Allah ɗi nemini aleykum onin kuntum on laati id kuntum tumande laatino ɗon aada an ko on añodirnoɓe fa Allah fa bayna gulubikum ko ni tan Tidiane kan andanum mi andam ay watta sen kawre wasif tan ken bandiraɓe enen fof joddoɗen wudere nde anda mawɗo nde anda cugolel nde anda babiraɗe nde anda sagat enen fof ken guiƴiraɓe sen jooɗima kaleten ko haala goto jodorten ko jonde wotere golleten golle goto i beela wudere nde wattidani en ken copain sen gayni dokkodiren juuɗe beltoɗen gasi ko ɗum yiɗano mbaɗen noon nani woto mbaɗen ko wona ɗum yo ko ni de Allah wima noon ɗum woni Allah bayno ba asbahatum battini ɗon ɓe nemati e nema Allah ihwanan kono musidɓe doram ko nema Allah tan Allah waɗi on kono musidɓe fi diini wol wilayati musiɗagal diine e musiɗagal manan wilaya woni kettodiral wa kuntum kono on gonino ala shafa e tondu hofratin gaska minan naare jeyga ay de goram on beelo yino onon sa arti misala o to on desino wasde wonde julɓe Allah hebbiti on
ay sa arti ga on ɗesino wasde wonde tijanenkoɓe Allah heɓɓitiri on Seydina Cheikh Oumar e ceerno Hamme Baba onon no jette Allah ceerno yo goram Allah wi yubayyinullahu Allah de ne feññan lakum wonande on ayati kawniɗe mum la allakum beela jo onon tahata duna beela oɗon peewa ɗo nelaɗo Allah janganiɓe ha ɗo ɓe belti noon ɓe danodiri ɓe urdodiri bone o ñifi yo Allah ñifanen gañgu e dendagal umma islam o foof no diɗori